السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. دنتال جولب عن كلمنا منفف عن ياغنا مال مجرع عن نامنا مستيق جوان تنغندن اي بندرا بان داري فيديو غندو هن مجيني تيركي لدنتا وينو ليدي غرمتو بيدو يمي بيدو كتر ليدي نمبر مبوسو جن كابا بيدو نمومو ليدي بيدو نمومو چالي چالي bandiraɓe ko jiɗɗen wiide yimɓe ɗum ɗo ko ɗum hunde yurminide saabu gorama ko wiyete ko diina ko naati enen wiyoɓe mbimi mato hande wiyete ko duuɓi temedde yewa ha gorama ha joni yimɓe jarete ko hollum nokkude leydi en en wiide ne moftaga walla ne momoyo leydi en walla ko wiyete ko nokkude leydi nokku wiyene barkinoroyo ɗumen walla ko wiyete ko momade ga e calɗi caali en ko jiɗɗen wiide goram jomiraɗo subhanahu wa taala no wino oy ko ya ayyuha allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha annasu wal hijaratu alayha malaikatun ghilazun shidadun la ya'suna allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Allahu akbar. Allahu subhanahu wa taala wi e moɗon julɓe dande e koye mon dande pittali mon e dandon kadi hollum bandiraɓe mon e jeygol saabu ngol ɗo jeyngol ngol ganduɗa duñcirɗe mum ko yimɓe kaaƴe te kadi ko jeyngol ngol ganduɗa rena ɗum ko maleykaji ko wiyete ko cattuɗi ɗi ganduɗa cembindi ɗiɗo ɗi lundata ko wiyete ko yamirore subhanahu wa taala o ɗi mbaɗat tan koko ɗi jamira. Ɗum noon bandiraɓe ɗum ɗo gorom so yimɓe jii ɗum mono foni foti ko wiyete ko jertinde ɗum ɗo ko seeremɓe mawɓe koye munen nokkude ɗum waɗito ɓeen koye munen poti jertinde yimɓe mbiya leydi ndiɗo hay hunde ala kondi nafata nde wonno jomiraɗo subahanahu wa taala nokku goɗɗo o wi nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi ko ansir ashirataka al aqrabina jertin ɗum ɗon ko taarima jertin ko ɓattima nokku goɗɗo kadi o wi ko zakkir fa inna zicra tanfa'ul mu'minina wonde ko wiyete ko enen ciftinayi yimɓe ɓe saabu hollum siftinde ene nafta ko wiyete ko ɓeeɗon julɓe ɗum noon bandiraɓe ko wiyete ko ene waɗɗi goto men fof si hono ɗum ɗo siftina bandumen nokku goɗɗo kadi Allah wi ko fazakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id jertinir oɗo qur'an siftinir oɗo qur'an ɓeɗon hulɓe hollum cappoje Allah ɗum ɗo fof garam ko wiyete ko majjere bonde addi ɗum merci vocal goɗɗo ɗum ɗo fof goram so en jii ɗum ko majjere bonde addi ɗum woni hollum ko woni fondation hoore l'islam ko yimɓe janginaka ɗum yimɓe ganda ɗum woni hollum tawhid tawhid woni wottutinde Allah saabu so tawi haqiqa neɗɗon faami tawhid guila e arrububiya o ha al uluhiya o ha asma o sifat o neɗɗo rondata ko leydi nokku en yaani wiya ko wiyete ko ene barkinoro ɗum saabu ndiɗo leydi ma wooda yaaɓe nanga mbaɗande ndiyam momo moma hen galleji munen ma wood kadi woɓɓe cawli ko wiyete ko kaɓɓa e dammuɗe cuuɗi munen walla dammuɗe bitkaji munen miijo wonde leydi ndiɗo wonko ndi wawi ko wiyete ko naftude walla rende ɗum ɗo fof garam ko majjere te woni yimɓe hewɓe goram kadi nani ɗumenen ko yiide kewal ngal woni a yi yimɓe hewɓe mbaɗi tan annene goram ko wiyetewaɗanawa dental julɓe on calminama ono foof on ñaganamal moƴƴere on namna seeu jan woni to gonɗon eyi bandiraɓe en daari vidéo gonɗo hono majjini cirkila denta wayno leydi goram to ɓeeɗo yimɓe ɓeeɗo koccata leydi ne mbaɗe mbusuji no kamɓe ɓeeɗo no momo leydi ɓeeɗon momo calɗi caali bandiraɓe ko jiɗɗen wiide yimɓe ɗum ɗo ko ɗum hunde yurminide e saabu gorama ko wiyete ko diina ko naati enen wiyoɓe mbimi mato hande wiyete ko duuɓi temedde yewa ha gorama ha joni yimɓe jarete ko hollum nokkude leydi en en wiide ne moftaga walla ne momoyo leydi en walla ko wiyete ko nokkude leydi nokku ene barkinoroyo ɗumen walla ko wiyete ko momade ga e calɗi goɗaɗi en ko jiɗɗen leydi ko leydi hay makka to henan sa rondima leydi mum walla madina a sikki wonkondi nafata rondima artirinde wuuro man haydara ala kondi nafata leydi ko leydi ɗum ɗo addanta goram woɓɓene hen goram jomum en jaaha e bamule jiya mbiya neɗɗo moƴƴo walla neɗɗo mawɗinen ubbaɗo jomum en dondo leydi ndi goram gadda galle piɓa ene momo ga ene mbaɗa e ndiyameje ene e kaɓɓa ga ene mbaɗa e dammuɗe cuuɗi mumen e dammuɗe nokkude mumen cikka wonko ɗum nafata haydara ala ɗum ɗo ko nafata kowoni bandiraɓe jaltene majjere ko woni bandiraɓe jaltene majjere gartiren haqqillaji men saabu jomiraɗo subahanahu wa taala wi ko innama al mu'minuna allazina ida zukira allahu wajilat qulubuhum
وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ اللَّهُمَّ عَجَلْنَا مِنَ الْمُتَوَكِّلِينَ Allawi sare ƴeewa ɓeeɗon julɓe haa qiigo wiyete ko gumɓe gonɗimɓe ɓe ko ɓeenɓe ngannduɗa goram ko wiyete kenam so ɓe ciftinorama ko wiyete koko faatire Allah njiya ɓerɗe maɓɓe ɗe goram ko wiyete ko kecciɗa ɗe kula te so tawi aayaji Allah jangtama e dow maɓɓe ɗum ɓeyda ko wiyete hollum limanagal maɓɓe te ɓeyda ko wiyete ko wakkilare maɓɓe Allah kono wona neɗɗo bakkiltoɗo e momade e salndu walla ko wiyete ko hoccude leydi ene nawana sikka leydi ndi wonkondi naftara leydi ndiɗo hay dara ala kondi naftara ɗum noon bandiraɓe koni mbatten haqqillaji men arte vocal goto ɗum ɗo foo no mbiɗen ni holko addi ɗum hannde goram fonnoɓe jertinde ɓe fonnoɓe haalde nananeɓe goram jomumen goto fof nen deƴƴi goto fof nene deƴƴi soit ɓe deƴƴiri ko intérêt munen woni hen ɓeeɗo ko wiyete ko enen deƴƴiri kanumen koko wiyete ko enen mbiyata ko jarani haalde kono wallahi neɗɗo fo jiiɗo ɗum ɗo ene foti jertin ɗum ene foti haalde ɗum saabu Allahu subhanahu wa taala o nelaɓe ɓe o nelnoɓe pop holko wi ɗumen o wi ko walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan ani ibudullaha wajtanibu daghut o wi o nelino annabaɓe o nelino nelaɓe kala mo nelno e ɓeeɗo nelaɓe holko wi jomum yo jertin ko wiyete ko enen bandumen yo jertin leñol mum yoɓe ndewa Allah tan goto yoɓe goɗɗito kala kene wiye sanam addaghut yimɓe men sa yi to mawɓe men hew pirranno addaghut ko neɗɗo darnuɗo sanam tan ene juuro ɗum ene rewa ɗum ene hirsana ɗum sanam hunde mahande ene wona sanam neɗɗo e hoore mum ene wona sanam nokku ene wona sanam leggal ne wona sanam hayre ene wona sanam weendu walla maayo ene wona sanam woni hollum so tawi tan a watti sikkude oɗo neɗɗo walla oɗo nokku walla ngal ɗo leggal walla ndeɗo hayre wonko nde wawi naftude mo ganduɗa ɗum ɗo ko Allah heroli ɗum a jogima ko wiyete ko haajuma a watti hollirde nokku o walla a watti hollirde hunde nde walla neɗɗo o nokku o walla hunde nde walla neɗɗo o wonti sanam so tawi a watti nokku a wi oɗo nokku nen somi arani ha ɗo duwimi haajamo jaabetake walla so tawi mi nokkiɗo leydi walla mi feƴƴiɗo leggal e oɗo nokku somi nawi nokkam to ma wod ko ɗum naftimi nokku o wonti sanam mbatten haqqille en nebi nuhu koreji makko goram ko wiyete ko ɓe o nelano e munen ɓe ko moƴƴuɓe munen joyo moƴƴuɓe maɓɓe joyo ko wiyete ko nokku to jooɗotono to ganduɗa nokku to woni ko wayno batirde munen to jooɗotono garam enen janggina qur'an ene mbaajo ganduɗa ko yimɓe moƴƴuɓe nde yi goram ha ɓeɗon ɓenni holko yimɓe maɓɓe ɓe mbi holko yimɓe maɓɓe ɓe mbi nde yi ha ɓeɗon goram moƴƴuɓe ɓe ɓenni nde yi ha ɓeɗon moƴƴuɓe ɓenni goram ko nokku to jooɗotono ene mbaajo to jooɗotono ene janga ko oɗon nokku goram ko wiyete ko yimɓe ɓe mbatti ko wiyete ko kala haajuji munen ɗine mbaɗa ko ma jaa oɗo nokku yi ha ɓoyi holkoɓe mbaɗi ɓe jawnora ɗum goram ko wiyete ko ennam ɓe mahani ko wiyete ko yimɓe maɓɓe ɓe e nokku oɗon statiji yi ha ɓoyi goram oɗon génération ɓenni ɓe adan ɓe noddanno ko Allah kono garanno ha ɗo nokku ɗo ennam duworoɗon ɓey toon ɓenni ɓe gari oye arɓe sakke ɓe kanumen jejjiti Allah nina nodde ɓe mbatti noddude ko yimɓe maɓɓe moƴƴuɓe ɗum noon mbatten haqqille ɓeɗon moƴƴuɓe nde ennebi nuhu are maɓɓe holko wiɓe o wi ko ɓeeɗo ɓe noddoton ɓe wona ɓeeɗo piti noddede te oɗo nokku mo noddiri tan o wona oɗo nokku foti nodde hol noddeteɗo Allahu subahanahu wa taala o gooto holkoɓe jaabimo wa qaalu ɓe mbi wonde la tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwa an wala yahusa wa yauqa wa nasra ɓe mbi watta keɗodi oɗo ko wiyete ko wata gaccen allaji men ɗi noddeten te wata gaccen ko wiyete ko noddude e duworade walla faaborade o ɓeeɗo moƴƴumen joyo woni holɓen wadda e suwa e yahusa e yauqa e nasra ɓeɗo moƴƴuɓe joyogonno ɗum noon ndentoɗen so woni nokku hannde ko wiyete ko yimɓe mbatti ene ndondo leydi mum ene nawa walla peut être so leɗɗen ɗon jomumen mbatti momade calɗi e saabu hollum moƴƴo naggam ene ɓaggotono e nduɗo sallu mbatten haqqille ko heftino yimɓe ennebi nuhu en ko jogori heftade leñol men ngol arte vocal goɗɗo ɗum noon bandiraɓe mbatten haqqille koni mbatten haqqille pinen yonti Allahu subhanahu wa taala wi ko wallahi najtanabu taghuta an ya'buduha wa anabu ila allahi lahumul bushra fa bashir ibadi o wi ko ɓeɗon ɓe ganduɗa woɗɗittoɓe kala ko fatiri e gueɗe ganduɗa ko wiyete ko taghut woni hollum rewde e faaborade e yakorade e duworade e ñagorade goɗɗum ko wona Allah
teko wiyete ko enam be ndewi walla be noddi walla be paabori be jaakori tan ko Allah subhanahu wa ta'ala goto Allah wi kulahumul bushra ena wodani bide goram ko wede ko nuwel beldo nuwel modjo sabo hollum goram aljanna mabbe ne fadibe Allah wi ko fabashir ibadi wiltinir dum ko wete ko jiyabambe holbe non ko alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ko beeda be ganduda hala fof so be kedi maka be chuptoro ko modji hala ko be liggoro allazi ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albabi yalla watten ulul albabi allazi sadi yilo beedon be o fewni woni beedon sadi yilo jom hakilaaji woni beedon woni holben hala fof ka be nani be chupto hen ko modji hala ko be gollira ko woni chaakaane bolle puude ko mbiya dun do Allah yila nelaade yamiran ko be goddito dum kono goram yimbe ne kala ne Allah wi nelaade wi goram joomune ko wete ko enen doga Allah wi nelaade wi enen kucce ko wete ko shirku te Allah subhanahu wa ta'ala wi yanko wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'azabu thumma la yunsaruna Allahu akbar Allah wi ko en tub duttuden ko wete ko bayen e makko te ko wete ko gonen jibbilibe ko adi hollum de lepte ko wete ko jottaaki gote men goram ko wete ko sahama ganda en baa hankari faabede Allah wi en ko wattabi'u wi ko en jogito en dew ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tash'uruna Allahu akbar Allah wi ko en jogito en dew hollum ko buri mojjude ko jippino goram ko wete ko fewde men ummaraajo kanko joom makko o wi ko adi holden lepte ko wete ko wata garde jana men taw ko par surprise taw wete ko en kaqilani tabu hollum bani adam fo belsindido woni shirku ha ko wete ko mayde de tawi en joomun ede moli Allah goram joomun ko wete ko janjum ko ko natare jenge dum non ede nyaagi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah ko wete ko wodditinen shirku yo Allah wodditinen shirku goram ene yurmini yimbe ne kalane jamma nyalama ene goddittine goram ene beedo battitade mi arte vocal god dum non batten hakile kala nelaade mo Allah nelno e do leedi Allah wi ko walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allah wajtanibu daghut kala nelaade mo Allah nelno e do leedi o rentin lenyol mako premier sos ko hollum yo den to ko wete ko rewde daghut yo ndew Allah subhanahu wa ta'ala goto dum wadi annabaabe e nelaabe mumde be ngari kambe popbe kawre do kongol gotul woni kongol tawhid gol kambe fobbe bi qala ya qaumi ibudu Allah ma lakum min ilahin ghayru ngollo kongol kambe mumbe bi ehe mon bandirabam ehe mon korejam ehe mon huddibam on gala goddo walla goddum ko foti rewede e faborede e yakorede e duorede e dandorede ko wana Allah subhanahu wa ta'ala goto o dum non faborade nokku faborade leydi faborade leggal faborade hayre faborade neddo faborade jinne faborade malaika dum do pop se dum rendi ko dum shirku ko waddude Allah e goddum shirku non hakke mun bonde yaw nelaade men sallallahu alaihi wasallam yaw duubi makko sappo premier de on nelal makko de o wiyani njuule o wiyani koore holko woni janginibe tawhid wototinde Allah e accude waddude Allah e goddum woni shirku duubi sappo makko gadandi ko dum woni ko eta fondation l'islam ko tawhid wototinde Allah de wonno neddo sa anda tawhid l'islam mahi ko do tawhid sadi ko eta ko fimde ma aqida ma tida il fonde ma haa do tawhid dina ma mahake do tawhid way kon etas carton aji ni way kon etas getalum darna e nokuta wadna dum fondation darna mo indiyam wallahi bakere wallahi channel ko fukki mo no webi sabo kala ko jiida nangtoren kala ko jiida ko wete ko amoltoren kala ko jiida faborta duorto de wonna a serna naka ko foti duorede ko foti faborede shirku non hakke mune bonde nelade men sallallahu alaihi wasallam kan gor makko Allah wi ko wala qad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al khasirin Allahu akbar Allah wi wonde nelade men o ko mi wahyima ma'imi wahyima be don adino be ma so tawi ko wiyete ko nam a waddi kammino Allah goddum e bonna golle ma ha bonate latuda hollum e perdube odon mena so nelaade wiyama dani ko enen kalda koni bandiraabe batten hakille yaw goram dun de ene yurmini yimbe daratobe ko wiyete ko enen juula ko wiyete ko waktuji munen joyi
انبيا اياك نعبد واياك نستعين لا بسبو جيدي دي نالو مكبور فام دون هولم الله قران او غوت من دوار قران او غوت كويدا كو من باب نورتوس من كبي تشادله ندا بام دو غول لوكو غول هولكو باتا نوكوري ليدي نوكو ار دامينين ليدي وونكو دي واي نافتو ديما ورامين يرميني الله يوند كو ولا ان سالتهم من خلق السماوات والارض لا يقولون الله غورام نلاادو سو نامني نوما هفر مكنا به هول تاكدو ليدي دي اسمانو بي بنوك الله كون نون اووي قل افرايتم ما تدعون من دون الله ان ارادني الله بدر هل هن كاشفات دره او ارادني برحمه هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون يا الله وادنا بيد وكيلي ياو غرام ان يرمني جيانا دون جوله جما ينالام كون ان نوك ليدي نوك ان ميجي وونكو ليدي باي نافتودوم so alla yottini domun cadele yo fam wana jinna wana malaika wana cherno wana haydar ala wa itur cadele sana allah subhanahu wa taala so alla kadini yottini domu majjere kadini ala ko ay falade majjere de sana allah subhanahu wa taala koni bandirabe mbakilde ne allah subhanahu wa taala ngaccende elo chakaneje bolli puide merci vocal god dum non bandira mbatten hagille koni mbatten hagille pinen yonti shirku hakke mun e bonde so won jeeyi tilka hujjatuna jaw sappo e jeetata annabi nana halaton yow beede popnde alla limtibe de awgen holko fawani be hen sayi wa tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u wadi limtu do taw fogo annabi ibrahima o gayno rewinen isaaq o rewinen yaquba o rewinen annabi nuuh o gayno rewinen o do annabi daawud o rewinen annabi suleiman e ayyuba e yusufa e musa e haruna o gayno rewinen zakariya e yahya e isa e ilyasa o gayno rewinen isma'ila o rewinen walyasa o rewinen yunus o rewinen luuda woni annabi luudu yow beedo jiyaabe alla mujjube allah subhanahu wa ta'ala ndew limtibe nde o gayno holko wi oy wande ko zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi oy dun do garam goyde ko ko pewal gal ngandu akanko allah subhanahu wa taala o mo do hen ben jiyaabe makko be wa haaji kono jeew o fayen oy ko walau ashraku be do pobbe o limtido be wiso tayino be baddino mo goddum be madi shirku oy ko la habida anhum ma kanu ya'maluna allahu akbar oy o bonnan no golle mabbe pobba ha bona dum non batten hagille shirku way e gollal juulo kono kudol almete way e ko wete hudo yorko ni kala ko nyalluda gollude e mojjere ha wadi ko wete ko jowre no etazni sa wadi shirku goram ko eta ko tayina dum ha laba cer dum non batten hakille jomiral subhanahu wa taala wiyen ko ya ayyuhal ladina amanu alaykum anfusakum he modon onon julbe goram ko wete ko goto mo fogo responsibility hore mun la yadurrukum man dalla iza ihtadaytum inna allaha marji'ukum jami'a fayunabbi'ukum bima kuntum ta'maluna allahu akbar dum non batten hakille wata kewal funte wata kewal yode golle maade golluda de ko deedon jaadata ko deedon namnesda sa wil sindima goram awadi ngurnama 24 heures e dewal alla gayniya bammi shirku goda a jilli hen way kono goram bima amni ayi tan sangra arundi mo ton gubbala heewi haddi galle ma awadi ha jowra ha tuwi etta kulol ma almer costa mala hen arindinta te a hebbinta batten hakille shirku ko dum hunde bonde no feewi shirku hakke mun e bonde odo annabi isa alayhi salam yahol ko wi yimbe makko be wa qala al masih ya bani isra'ila ufaynuku ibudullaha rabbi wa rabbakum ehe modon ko wete ko bibbe isra'ila goram ko wete ko ndewe jomon ndewe allah subhanahu wa ta'ala ko on woni jomon o faynuku innahu man yushrik billahi faqad harrama allah alayhi al jannata wa ma'wahu an nar wa ma li zalimin min ansar ere moli allah oyi kala mon ko wede ko baddul allah goddum jomuni andu wede ko jomun aljanna harmanidum te jomun janjum ko nadde jeynge oyi ko goram ko wede ko faabu ya alana be don tonbe dum non allah subhanahu wa taala tagma wurnuma hukumandu do hendu wede den oxygen ada fofa jamma nyalama anamna ka faktir abiya ka yob hay dara wurnuma sellima nja ada faboro walla ko wede ko ada yakoro walla ada dandoro hayre walla likki walla nukku walla leydi koni batten hakille marte vocal god dum non bandira batten hakille pinen yonti
ndiɗo leydi goram kala ko wiyata ko neɗɗo cijja jakoriɗo wonkondi nafata ene rondon ne yahana ko wiyata ko ene e waɗande ndiyam ene looton ne sikka ma wod kondi nafi ɗum to banggue artugo walla to ne wawi rende ɗum e musibbaji walla nangga wiyana waɗa cawguel ene haɓɓa e damal suudu mum walla e damal boutique mum walla ne ubba e damal galle mum ne miijo ma wod kondi nafi ɗum. Jomum yo faam yo andu sirki waddi Allah e goɗɗum. Yeeso Allah ɓuurani faabade jomum, jomum ñande ma e ubba e ndiɗo leydi so rena ko wiyata ko jomum yettaɗele no fewi. Saabu leydi ndiɗo hormon ndi jaɓɓaten dowmum ndi e ndi huula so tawi ko wiyata ko en mbaddidi e goɗɗum eɗen ɗamini wonko ndi wawi faabaden walla kondi wawi nafden. Leydi ndiɗo ndi yaara koye yamirore Allah. Ɗum noon mbatten haqqille. Jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko inna allaha la yahfiru an yushraka bihi wa yahfiru ma duna zalika liman yashau. Allah wi goram ko wiyata ko ennam ko o yaafata ko jamais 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 hollum waddudemo e goɗɗum. Omo yaafo noon kala bakkat goɗɗo ko wiyata ko neɗɗo arde ko wona e sirku. O fayengo hollum o wi ko man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Paamen goram ko wiyata ko bakkatuji ɓurɗi mawnude e ko wiyete ko enam to bange Allah ko waddude Allah e goɗɗum woni hollum sirku. Waddude Allah e goɗɗum mbatten hen haqqille. E nokku goɗɗo Allah wi ko man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi ghayra sabili lmuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Eɗen mooli Allah. Allah wi ko kala oɗon lundiɗo ko wiyete ko yamirore nelaɗo caggal nde gonga feeñani ɗum o ƴetti ko wiyete ko lawol gongol walla gueɗe goɗɗe gonam ko wiyete ko jiida e ko julɓeɓe ndewi ko o wi omo rewa ɗum walla omo faaboro ɗum walla omo ɓattitoro ɗum Allah. Allah wi ko ma nannuma jeyngue jahannama te boni nokku ko wiyete ko enam jaañde makko. Allah kadi fay hen nokku goɗɗo kadi o ɓeydi aya o addimo deuxiéme fois suratu nisa o wi ko inna allaha la yahfiru an yushraka bihi wa yahfiru ma duna zalika liman yashau wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Eɗen mooli Allah. O wi kala goram ko wiyete ko enam kanko Allah ko wiyete ko baddudomo e goɗɗum jomum de andu ko wiyete ko majji majjere woɗɗude saabu hollum in yaduna min dunihi illa inasan wa in yaduna illa sheyɗanan marida. Mbatten haqqille ɓeɗo foof ko gueɗe sheyɗane. Sheyɗane wurtatma ƴettu oɗo nokku ko wiyete ko ndiɗo leydi ma wod kondu naftuma ngal ɗo leggal ma wod ko naftuma o ndeɗo hayre ma wod ko naftuma hay dara ala ko ɗum wawi nafdema hay dara. Jomiraɗo subhanahu wa taala wi ko qulna yusibana illa ma kataba allahu lana huwa maulana. Hay dara ala ko wawi heftadema ano bani adama wona moƴƴere mum wona bonande mum wona caɗele mum so wona kanko Allah subhanahu wa taala kanko tan wawi ittandema ɗum kanko wawi falanademo ɗum. Ɗum noon bandira mbatten haqqille pinen yonti ɗum ɗo goram ko wiyete ko enam ko joom ganduɗa ɓe haaloɓe ganduɗa haala mum en nane heɗe ko ɓeɗon goram ko wiyete ko pooti jertin ɗum ɗo yimɓeɓe wonde ɗum ɗo wona hunde nokketede haydara ala ko ɗum wawi naftude on. Kono ene yurmini en acca goram yimɓe ne mbaɗa leydi cawli cawli ɗo ɗon nawa koni Allah faaba en Allah heɓɓita goɗɗo leñol goram koni ko wiyete ko kutorɗen haqqillaji men. Bani adama e daaba certi tan koto haqqille to sa itti haqqille bani adama kanum e daaba ko poti walla ni daaba samora ɗum saabu ko jomiraɗo subhanahu wa taala wi walaqad zara'na li jahannama kasiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall. Eɗen mooli Allah. Allahu subhanahu wa taala wi ko fodani o heblani yimɓe hewɓe jinneji nadde jeyngue jahannama holko tagui ɗum eɓe jogui ɓerɗe kono ɓerɗe ɗe ko wiyete ko banggue faamu ala koɗe haydara ɗe paamata eɓe jogui guite guite ɗe jiyata eɓe jogui noppi noppi ɗi nanata. Allah wi yoga mae mbay kono daabeji ni woɓɓe nen daabeji ɗe camor ɗumen saabu hollum jomumen koye welsindi ɓe jeeya. Ɗum noon mbatten haqqille diina ma ko hunde ɓurde wadde important gurdam ma e mayide ma gurdam ma e mayide ma. So neɗɗo funtima rewnima bolle puyɗe ñanen mayde nde feñanma ko ano goto en face mayde nde a heɓata ballidiɗo walla ko wiyete ko keediɗo hakkude ma e mayde nde ñande mum mayi gonga taw nimsa ala ko nafata. Ɗum no eɗen mbi allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna tibaa wa arinal baɗila baɗilan warzuqna tinaba allimna ma yanfana wanfana bima allamtana wa zidna ilma innaka ala kulli shay'in qadir ya muqallibal qulubi sabbit qulubana ala dinika ya musarrifal qulubi sarrif qulubana ala da'atika allahumma la taj'al musibatana fi dinina wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana allahu waliyyul ladhina amanu yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nur اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور اللهم أخرجنا من الشرك إلى التوحيد يا الله غرام كويتا كو هولين غونغو اندينن كو غونغا ديفن غونغا
yo Allah itteno ko wede ko nibbere ke faragal o huccine goram ko wede ko annore ko wede ko l'islam yo Allah itteno shirku o nanne ko wede ko lum tawhid woni wototinde Allah dewal men e nyaagune men e ko wede ko faabugol men e dandugol men e kulol men e fof taw kolditen tan ko Allah subhanahu wa ta'ala goto dum non on calminama on fof nyaaganamal mojjere ko feewi ala ko fof subhanahu wa ta'ala to ummi kala ko o ñeen ko diwa hen ko fergita hen ko yijjita hen ko mino kala wol matimmana oɗon ñaaga yaafuya wassalam.